ترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم درابة جلبة درتدغو دينا ميدن بي wodgo maka ka shar'ani bibbe adama en te'a ko wadi tegal man wadete bo ngam ha bibbe adama en lutta do ngedam duniya do e non bo ngam habe ceno ngam to tegal do wada bibbe wurtotobe gal jiya tegal man do be lattotobe senibe e to tegal wadaka to goddo wurtoyake to wodi biddo wurtoyake bo o lattoto o cobdo ha sharia kawdo wi'e wala du zina ngam majum sharia wadi bibbe adama en te'a e to te'i man bo njodo be jam bi mana ko moy hokka o hakke mudum debbo ma hokka gorko mum hakke mudum e gorko bo hokka debbo mudum hakke mum eno bo be numbe munya bo do latti dum cadele ukkotobe ha der gendam ngeen andi gendam dum hunde sanjotonde yake fere hitande welan yala teri dirabe man yake fere bo hitande laskam ngam majum be didor en fu sey goto munyana goto gal jiha to wodi ko memi dum gal jiha sadende man kanjum Allah ceni do o jumli wondugo debbo be gorko fu ha aya goto wa ashiruhunna bil ma'ruf jodo de mabbe be ngendam lattidam boddam be ngendam lattidam mardam munyal hermudu e kanjum sharia solni gorko o haba o munyana gal jiha debbo mako gawdi hadisi wal wari imam hakim fillingol o ya nabijo sallallahu alaihi wasallam o wi debbo tagama bana beccal to abi ha dartina a yewan dum e to acci dum ni non bo dum dom wuri bi maana sai munyal wona hakkunde debbo be gorko e non kat bo accu sharia accaydi non sharia doli gorko bo do wano debbo mudum hadi debbo man tefa cergal debbo non wi'a seram ha sharia dum hunde lattide hallunde o wadi ha garjiha ko larani dina ngam majum sharia umri debbo munya tata o yawo tefa cergal annabijo sallallahu alaihi wasallam o wi ko moy debbo o ƴami cergal wala sababu ko ɗume ko waɗi cergal man o ƴami gorko mako seram o ɗo ɓillana ɗum seram annabijo wi fa haramun alayha raihatul janna piyagol aljanna kam heɓata debbo lattiɗo wala torra wala ɗume ukki hakkude maɓɓe noon o ɗuɗɗina kalimawol gorko mako seram imamu shawkani rahimahullah nde o wari a hadisol ngol ɗo o wi hadisol ngol ɗo holli en dalila lattiɗo laaɓɗo debbo to o ƴami cergal her gorko mako o waɗitake lattiyake karamki lattiki makki hedi o wi heyi hoɗo heyi ɗum ɗo ni ɗum zunuba wigo ƴamgo man ɗo ni ɗum zunuba sakko lortingo ƴamgo man bana naneten rewɓe ƴamata worɓe muɗum seram wala dalila latti ɗum laɗɗum dow majum ɓajum imamu shawkani o wi ɗo ɗon holla en ñiddugo kuugal man be hallugo magol wodi hadisol gongol wari bo imamu nasa'i fillingol annabijo sallallahu alaihi wasallam wi debbo to ƴami cergal wala sababu kanko man do lattoto nder nafiki en yo derrabe sharia wadani en laabi ɗuɗɗi to wodi ko ukki hakkunde debbo be gorko noy ɗum hurgorte na ko waɗi fu mi seeri noon walla debbo bo ko waɗi fu wiya gorko am seeram na ɗo wiyete solution sharia wodi laabi ɗi waɗi yeeso ha yettoyo ha cergal man walla yeeso debbo bo tefa seram man ɗo wodi laabi ɗi sharia waɗi ɓi adamajo tokkorto foti hunde man woota ngam nanema tegal kam waɗama ngam haɓe jooɗo jam ɓe daña ɓe lattoɓe keɓa zuriya lattiga barkantewaɓe deƴƴira be muɗum latto gedam man wooɗa sharia waɗi laabi ɗuɗɗi to wodi muskila ukki hakkunde debbo ɓe gorko yimɓe ɓiɓɓe adama en tokkirtoɗi keɓa ngara bo'itina latti ɗum ko ukki hakkunde maɓɓe man yeeso ɓe cendira nder laabi ɗi sharia waɗi laawol aranol laabi man fuɗi ɗon ha qur'an en ɗon gewtaɗi détail en ɗon pissaɗi seɗɗa noon aranol laawol kam alhijra bimana ta'ago debbo man to wodi ko waɗima pinisamo gal jiha taƴago mo gal jiha ko larani haala be'ite goɗɗo ta'omo deydey 10 je ha latto ɗum latto ba jangirde her maako to ta'ago man nafay sulhu wona hakkunde maɓɓe heɓa galɗoɓe gara ɓe culhindiraɓe faɓatu ahada min hakaman min ahali o hakaman min ahliha gara culhindira hakkunde debbo ɓe gorko to wodi muskila hukki hakkunde maɓɓe nandi to yimɓe ɗo ɗon gurda wodi ko ukkoto hakkunde maɓɓe wiyatake ukkatake hakkunde maɓɓe ngam ɓe ɓiɓɓe adama en yo sulhu to bo to sali ɓe kabdi sulhu bo sali ɓe dilla ha laawol tataɓol kadi kanjum wiyete ceergal yo nden kam ceergal na ɗum hunde yawantede ɓurna yimɓe fu ɗum jawanade ha men ɗo to wodi ko debbo mako waɗi mo seɗɗani mi seeri la wodi laabi ɗi sharia waɗi ceergal kam dernier latti ɗum solution ɓaawɗon ɗo laawol aranol
nder laabi ɗi sharia waɗi fuu ɓillugo gal jiha laawol ceergal man sharia waɗi ko a seeri debbo ma ceergal aranal kanko man oɗon lutti o debbo ma fanna oɗon nder edda kan fuu aɗon mari droit dartago dow maako wala tegal gongal feere kesal haa to edda maako timmi yoɗo fuu sharia laabi di waɗi fuu ngam ha haɗa seergo ma aran ma laawol mbiɗen ta'ago ɓaawo ɗon e wotindirgo waɗgo sulhu ɓaawo ɗum ceergal wara ɓaawo ɗum e to ceergal ukkake bo hakke sharia yiɗa seergo waɗi to a seeri debbo ma aranal be ɗiɗaɓal kam fuu aɗon mari hakke dartago fuu ngam waygo ceergal man sharia waari ɗum tataɓol man nder laabi sharia waɗi e gal jiha ceergal man ɗon haɗata hunde man nde sankito ha ummatore sharia haɗi goɗɗo o seera debbo maako ɗon hayla debbo to ɗon hayla sharia waɗi ɗum tele ɗum ceergal lattigal biɗɗinkewal ngeen andi ibnu umar seerno debbo muɗum ɗon hayla annabijo ɓerni annabijo lortinmo ɓaawɗon o jooɗo ɓaawɗon o loota o hayla ɓaawɗon o seno ɓaawɗon ceeramo to a yiɗi yo ɓe ɗon moddi ɓe ɗon limta seergo nder hayla nder talaq almubtada nder ceerɗe lattiɗe biɗɗaje yo kanjum bo fuu ɗum ɓiɗɗugo laawol lattingol gal jiha ceergal man e ɗon ɓaawa ɗon sharia ɓilligal jiha doolaaɗo to seeri ceergal man ukkatako yo seeɗan bo to ceergal ukkake hakkunde gorko be debbo seeɗan seyoto ɗum wala seyo ha seeɗan seyoto ha geddal ngal ɓiɓɓe adama en gaɗata fuu bana ceergal woodi hadisewol imam muslim fillingol annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi iblisu joƴƴina korowal mum ha caka cak maayo ɓaawa ɗum sankita lawale muɗum jehe kuwoya dow ɓiɓɓe adama en ɓawaɗon ɓe gartiraɗan iblis man rapport asiri ɓawaɗon to ɓe gartiriri iblis man rapport asiri nder rapport ji man kuje jur ha hadisol man gari mi seeday be wayne ha wujji mi seeday be wayne ha jeeni mi seeday be wayne ha waɗi kaza yo ragarejo man to wi mi seeday be wayne ha seeri debbo muɗum ɓe mbi ha ɗon iblis wiya anta kugal ma woɗi kugal ma woɗi kugal ma woɗi yo ɗo ɓiɓɓe adamajo julɗo hakkilana ɗum to ceergal waɗi kam ɗum hunde lattinde hallunde yo be sharia ɗon ɓilli laabi ceerliɗo fuu ceerle ɗo fuu a tawan ceerle man ɗon cankiti ha ummatore e sababuji ɗi e waɗi ceerle cankiti ha meɗen ɗo tum ceerle ɗon ukkol ɓangle ɗon gaɗa ceerle bo ɗon gaɗa bana ɓangle man noon yaake feere kam aran kam nder sababuji ɗuɗɗini ceerle ha meɗen sababuwol aranol iga ɓango man ɗo o tefata on marɗo lattiɗo dinajo o tefa lattiɗo debbo noon kanko ka o mari haajo feere kam manela inde noon buude en dokkamo inde to hadija to hawwa to ɗume o winda inde tan o yerɓa ko waɗi ngam woodi buudejo fiyanimo wi o kam yadan be maɗa iga ɗon o doƴƴi tawhidi ma ko ya o daña ɓikkol lattikon barkanta on wala no dayira barkanta on fanna to buudejo hokkima inde kam fuu yo kanjum iga soyde tefgo aran latti ɗum jawmu diina be jawmu gikkuji be mawnuɗi lattidi mbondi ɗo nder sababuwol aranol nder sababuji ko ɗuɗɗinta ceerle ha meɗen ngam majum nde nabijo sallllahu alayhi wa sallam limti debbo ɗo te'e kuje nayyi ɓawɗon haara gare wanɗo nabijo fasfar bi zati din taribadiyata teflattiɗo jawmu diinajo annduɗo diina muɗum laɓɗum annduɗo ko allah wi annduɗo ko annabijo wi ta te'imo a foftan ɗo sababuwol ara noon nder sababuji ko ɗuɗɗinta ceerle sababuwol ɗiɗaɓol yaake feere ɗum ɗon ceerle ɗon gaɗa e soyde sarwago ɓiɗɗo debbo ha teegal ma ɗo bo ɗum boofol ɗon waɗa yaake feere ha meɗen ɗo ha baaba en yaake feere ɓe jamata ɓiɗɗo debbo ɓe gadda ɓiɗɗo gorko noon ɓe soobiraɓe ɓe mbiya waynete ete waynete ɗo bo ɗum ɗon ukka ceerle jur gorko anda debbo debbo anda gorko wala muygal ukki hakkude maɓɓe deydey ha ɓe gerdotiri ɓura baaba en noon gerdotiri ɓinguel am mawni ɓinguel ma mawni ɓe kawta ɓe ɗo bo yaake feere ɗum ɗon ɗuɗɗina ceerle ɗo bo nder sababuji ko ɗuɗɗinta ceerle sakkoma to lattake famille gota ɓe ɓiɓɓe woppayɓe walla ɓe nder woodi famille hawti ɓe ɓiɓɓe kaza babaji man carwotan ɗo bo ɗum ɗo waɗa ɗum waɗa ceerle yaake ɓe ɓiɗɗo debbo man waɗa ɓiɗɗo gorko man yerdakimo walla ɓiɗɗo gorko yerdaki ɓiɗɗo debbo walla ɓiɗɗo debbo yiɗa ɓiɗɗo gorko ɗo bo nder sababuji ko ɗuɗɗinta ceerle ha meɗen nder sababuji ko ɗuɗɗinta ceerle ha meɗen yaake feere worɓe ɗon kuwa kuudal kallungal be rawɓe yaake feere nder kuudal kallungal ɗo o torna debbo o sefnata o fiyan o huɗan o merɗiɗinan mo yo ɗo bo yaake feere ɗum ɗo waɗa sababu ha ceergal nder sababuji ko ɗuɗɗinta ceerle ha meɗen yaake feere ƴattago worɓe dow jawle rawɓe goɗɗo feere o cooko yaake feere walla ɗo o ɓaŋa debbo o wiya debbo man ɗo woodi hunde waya o haɓɓanamo ngam hunde maako woca hunde go oɗon halka yo to halkinde debbo go kañum bo yiɗa halkanego hunde muɗum si yaake feere ɗum fofa hakkunde maɓɓe
soyde pampamtindiral galjiya hunde debbo man nde o ewi man ɗo ɗum wara ɗum halka ɗum wara ɗum ukka cergal hakkunde maɓɓe e yake feere bo cerle ɗon ukko hakkunde rewɓe be worɓe toñaago rewɓe man haa latti ɗum galjiya cendigu walande maɓɓe yake feere mara rewɓe ɗiɗo tato amma woodi mo ɓurata yerdaago kañum ɗo kañum kam tumɗon be maako luttuɓe bo ɗon bana latti ɗum maccuɓe maako maccuɓe latti ɗum dada saare man walla maccuɓe ragarejo en ɗon nana qissaji man ɗon dogga haa meɗen ɗo ɓurnal fu ɗum ɗon waɗa yo ɗo bo yake feere ɗum ɗon ukka cerle haa meɗen yake feere bo ɗum ɗon ukka cerle haa meɗen soyde sefene goɗɗo yake feere a tawa woodi hunde oɗon maygida o peeciraɗo gal jiha jawdi man amma o sefnata kanko o ñamoyan yaasi o tawan kusel gallo o jakkan gertode gallo to o warti wala ko o sakkinana ɓe temerel walla borol saare bo mawnde to ɓe ndefi he'ataɓe yo ɗo bo yake feere ɗon ukka cerle ha meɗen bana guiyaten e ɗon kad bo yake feere ko ukkata cerle ha meɗen debbo on o salitinana gorko demanji ma ko wara ɓura jiiba gorko mako ñamdu ma ɓurandu jiiba gorko mako koltuɗe ma ɓurande jiiba gorko mako yo ɗo bo ɗum ɗo waɗa yake feere ha gorko nasta ñamale wara ragare man bo seera ɓe debbo man ɓawɗon mo nder sababuji ko ukkata cerle ha meɗen réseau sociaux nga jiiɗen jottaɗo bo kanga bo nga wari nga ɗon ukka cerle hakkude worɓe ɓe rewɓe yake feere debbo goɗɗo maran téléphoniel man ha mage ndego worɓe gaɗanan mo message ji ndego kanko man o ewnan worɓe e gorko man bo yake feere ewnan rewɓe waɗanan rewɓe message ji ɗo bo ɗum ɗon waɗa cerle hakkunde debbo ɓe gorko ha meɗen ɗo ɗum ɗon ɗuuɗi e ɗon yake feere bo nder ko ɗuɗɗinta cerle feetago gorko gal jiha jawdi o ɗon mari ceede o ɓagan nde o yiɗi fo o seeran nde o yiɗi fo kanko o diskuɗo wala ko yaalimo o ɓaga lebbi ɗiɗi tati to debbo man mettinmote o seera o andi boro mako temer ɗiɗi temer tati o ɓagan debbo yo ɗo bo ɗo waɗa sababuji to goɗɗo woodi jawdi wala ko yaalimo ɓe jogago rewɓe man ɗo bo ɗum ɗo waɗa sababuji ha ɗuɗgo cerle man ga o andi nde wurtini jawkal pamaral boro mako temer to o heɓan debbo feere wara nasta wala ko yaalimo be majum yo to cerle ɗon ukko banni kanje man ɗo ɗe maran bonondaji ha ummatore ɗe dañan latti ɗum kuje lattiɗe kalluɗe to cerle ɗon ukko ha ummatore to ɗe ɗuuɗi nder bonondaji gaɗandi to cerle ɗuuɗi ha ummatore e konnagu hakkunde famiji ɓe dokki ɓiɗɗo maɓɓe a te'i ɓawa ɗum faɓɓay sam a seeri mo woodi ko luttata hakkiloji baba be dada ɓe fami ngaya man ɗo konnotiral jotto sakko ma to ɗum fami man nga gota tullam to nga feere feere ma yake feere konnagu man luttan kam amma heɓata sata ba to lattake fami man nga gota kanjum yeeso teego man ɗo yimɓe ndaara dira sadji man janga ɗum boɗɗum puɗɗa tenugo hakkunde ɗi bandiraɓe man e ɗon kad bo nder kalluɗum sergo ɓikkon garta ngala tarbiya ndilla mere noon yake feere to ya dikko wari yarna ɓikkon man bone ɓe jaggata jangirde baba kañum ɗo sukli ɗo fu nder bodde ɓe nder latti ɗum bonondaji latti ɗum sergo kanjum ɗuɗɗum a tawan ɓe daadiraɓe mum ceeri a tawan tarbiya éducation keɓata boɗɗum ha saare warta ɗum ɗon yara bone ni noon yake ha ɗum nasta woykugo kaza ha ɗum wonnoro ni noon ɗo fu nder bonondaji latti ɗum ceerle e noon nder bonondaji ceerle yake feere ɗum yaran rewɓe man ha nastoya ha nder siriji yake feere ɓe ɓagan debbo ɓe mbiya gorko man ɗo seeran o nasta o yana ɗum dada saare watta ɗum walla ɗum wayne kasajo watta ɗum kanko ɓo nasta buude o waɗa kaza ha o wurto dina o anda alhaali bo ɗum ceerle man sergo gorko man ɗo wari ukkiɓe ha kuuɗe lattiɗe kalluɗe man yo solution latti ɗum ceerle to ɗuuɗi a ummatore modiɓɓe mbi ɗum ɗon hurgore ɓe muña yadamajo o yiidan ɓe jarrabu e yaake feere to o teƴi man ɗo allah ceerɗo jarriboto ɓe debbo o jarribotomo ɓe debbo man ɗo o artira o ardina muñal to muñal salori ceergal kam waran amma ɗum solution lattinga raga rewa e noon yeeso o te'aman bo modi ɓe mbi o suɓa lattiɗo debbo nasabnotoɗo mo dede gikkuɓe latti ɗum tarbiya lattiga bonga e noon bo o rento bo toñago latti ɗum debbo to debbo gorko ɗo toño debbo kañum bo ɗum lattoto ceerle man ɗuɗan e noon bo sharia waɗi latti ɗum ceergal ɗo ɗum hunde bana mbiɗen nane ɗum hunde lattinde ragarere to ceergal man waɗi bo kolotiral ittoto hakkunde gorko ɓe debbo e noon gorko ƴummoɓe hakke debbo e debbo bo ƴummoɓe harke gorko muɗum kadi allah ceerno wala hunna mislu lladi alayhinna bil maruf yoodi cagluɗi ɗuɗɗi ɗon ukko ha meɗen garji ha ceerle nder caglugol aranol lortingo ceergal alhaali bo ɓe ɗon gondi ɓe debbo man to debbo man woodi ko waɗi waɗi o wiya mi seeri ɓaɗon tawa ɓe ɗon joddi janngo bo mi seeri nder asawere feere o seera nde jeɗɗinde jetati walla nder hitande o seera nde jeenayi nde sappo yo hunde nde ɗo
kayre ɗo ta a wimi seeri kam ha sharia kam ɓe limi en, ta a wimi seeri janngo ɓe limi de, ta a wimi seeri faɓɓi janngo ɓe limi cerle gaɗi tati debbo man o dagantako ma. Annabijo sallallahu alaihi wa sallam wi kuuje tati guusa man ma gonga, gonga man bo gonga. Annabijo limti nder man at-talaq, sergo. Ta a wimi seeri ko ɓe fijirde sharia kam windan a seeri. Yo ngam majum ɗuɗɗum nder yimɓe gaɗa ba guusa mi seeri alhaali bo ha sharia kam ɗon waɗi a seeri mo ta fijir kalimawol man ko latti yake feere aɗon wolwa noon a wiyan mi seeri ngam ɓerde ma metti ɗo kam ɗum ɗon lime gootel janngo bo to a seeri ɗum limete ɗiɗaɓum ɗo sey yimɓe kakkilana ɗum ngam yake feere a seeran ɓura tati aɗon jooɗi ɓe debbo man on ɗon daña ɓikkon nakon moɗon. ɗiɗaɓol man nder iskalaji nder latti ɗum cagluɗi ha nder ummatore meɗen. Goɗɗo seera debbo mum nde tati oɗon jooɗodi be maako, o seera ɓura nde tati amma ɓe ɗon jooɗi daña. Yo ɗo bo ɗum caklugol lattingol mangol, debbo ma ewnewi e nde tati o seeri am, gorko bo e oho amma ɗiɗaɓore kam nini kaza ƴum oɗon waɗa tawilat alhaali bo andi nde tati man. ɓawɗo bo ɓe ɗon jooɗi ɓe ɗon dayida, yo ɗo ɓe anda ɓaawo seergo maɓɓe tati ɗo kam ɓikkon kon ɓe dañi ɗo kam fu lattoto ɗum ɓikkon gayru shar'iyin. Sharia kam anditittaɓe yo ɓe ƴama modiɓɓe kiita latti ɗum ɓikkonji man. Ngam Allah cenɗo wi fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. To a seeri ha nde tati kam debbo man dagantako ma ha to gorko feere te'imo yo masala man bo kan jutka sey ƴamoyon modiɓɓe. Yo derraɓe ceergal na ɗum hunde fijirde, ceergal waɗete amma yake to torra ɗuuɗi, amma na ɗum hunde nde ɓi adamajo jogoto ba balmol dow debbo man mi seeri tum alhaali bo ɓe ɗon luttidi. ceergal kam waɗama ngam ittugo torra, to woodi torra debbo man waɗi ma ɗo kam sharia waɗi a seeran. ngam nanema sharia waɗi ceergal ɗo waɗi lafi darar modiɓɓe ɓe gama itta torra, wiyatake ceergal wala, ceergal ɗon ha sharia meɗen. modiɓɓe ala sahabu en seerɓe kala annabu en seerɓe wala muskila, ceergal ɗon, amma ceergal waɗete wakkati to torra waɗi, wiyatake ceergal bo wara. To goɗɗo ɗo masalan o maati torra man ɗon, torra man bo ittatako sey be ceergal o seeran, amma to a o seera mo her seniwe mo o memaymo her muɗum. To seniwe man o memɗo debbo man her muɗum o rena debbo man sey to hayni ɓawa ɗum senake o fuɗɗa sergo muɗum, e tata o seera debbo bo nder ƴiƴam latti ɗum hayla. E to lattake torra wala o seeran noon ngam fijirde noon bo ɗo ko ɗo waɗi to latti ɗum kugal lattingal kallungal. nga Allah cenɗo wi fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. jogoɗa to a wawan jogago, to a wawata torra ɗum bo Allah cenɗo wi jofamo be deydey neɗɗaku mako, tata yoframo bo be soyde neɗɗaku bada yimɓe woɓɓe feere gattagal jiha ceergal man. Allah cenɗo reɗen her majo. ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullaha al 'azima al jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa qumu ila salatikum yarhamnakum.